Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banda to application ɗo ha telephone maɗa walitite sosai ha wakere ko larani battery telephone maɗa musamman ha jotta yakere ceeɗu huciti. Ɗum yakere on nde a yiyata to telephone maɗa ɗon no tena battery warante 2 jours ha yiyan chaɗɗum ngel waɗane 2 jours ko ngel ɓurata ngel waɗane ko journée gotel ko bo ngel nyallane an manni a waɗa lissafi kadi a lara waɗu wato hakkilo jotta en ɗo dabbunde na hiddeko ha wakkati ceeɗuɗo. Laaro dedei no a huwirta be telephone maɗa be dedei consommation je ngel ɗo consoma ha yarugo battery jotta wakkatiyel dabbunde be nder duumol ko sali be bo ceeɗu to wakkati majum tawi en. A lara kadi noi telephone maɗa ngel ɗon yara battery nona ko ngel yarata na. Ta laato ceeɗu wara telephone maɗa yara battery a wi'a na telephone maɗa battery man wati. Yake wakkati nange watta wakkati man a tawata battery telephone ma bo tenugo majum fere be yake pewol. Ɗo ɗuɗɓe anda ɗum to kanjum mi yiɗi a wata hakkilo a fama ɗum hande. Ha mi holle application je a telechargata application majum o wallititte ha to telephone maɗa chargata lau charja lau to tenata no ngel tenan to ngel ɗo decharja lau ngel warta ngel decharjata lau. Ankam ni kujeji ɗon da dama sai to en telecharge application majum mi holla en. Bo ngel application man hollete sembe telephone maɗa be sembe battery maɗa be ankam kujeji ɗuɗɗum sosai. En yaha en telecharge application man bana ni amma hiddeko en nasta en telecharge application man ɗon mara haje a abona ha chain je Fasaha TV ɗo. Habdu a abonu kadi miɗo renima ta a aboni ɓiɗɗam video majum like nden a waɗa j'aime. Min giɗa min telecharge application majum a waɗa ɗon ɓawo to a timmini war jokka min kadi sai en tefa application meren je Play Store. Play Store wala mo wala Play Store ta wara nasta Play Store maɗa banni. To a nasti Play Store maɗa banni sai a wara babal recherche ha les to. To sai a wara ha dow sai a hosa a wara a winda electronic to a windi electronic ni daga ta ɗo winda nda ha les to hollete photo alama ba battery. To sai a hosa a waɗa recherche. Ta waɗi recherche electronic application man warante ha telephone maɗa bana ni. To a ɗon application man banda a yi'an waɗi electron battery to nda ɗum ɗo sai a hosa a telecharge application majum. Mi wino on mi yiɗa mi telecharge application majum na be gite moɗon mi yiɗi on ndara ne gatta en telecharge application majum. Nda ngel ɗo telecharge mega ma ngel ɗuɗai ngel ɗon mari 10 mega tan. Ayi ha ngel telecharge timmi ngel ɗo installa. To ngel install timmi ɓe ɗo wara ɓe ɗo phone master ɗo scanna battery majum application majum ha heɓa lara application man torran telephone maɗa ko torrata to application man wala torra telephone maiɗen. Ɗo ma ɗum hala manga on en haɓi waɗugo video dow ton dow hala phone master inchallah nafuda phone master. Wala telephone je wala phone master. Woɓɓe fere andi dalla nafuda phone master woɓɓe fere bo anda amma en heɓan wakkati en waɗa video dow ton to Allah muyi. Ɓawo an telecharge application man timmi nda ngel ɗon ha ɗo sai a wara a nasta banni. Ta a nasti nder magel banni sai a hokka ngel dama a autorisa ngel ɗo mari haje autorisation. To sai a hokka ngel autorisation ngel sanne laabi ɗo pat a laran ha les aɗa waɗi start. To waɗi start a yi'an telephone maɗan haɗɗo on yi no ngel waddani en holli no ngel ɗon no ɗisi mi ɗiski ngel. To sai a wala haɗo nda calibrate haɗɗo sai a mema hatton to a memi hatton nda ngel waɗa ngel ɗo scanna. To ngel timmini scannugo sai a wara iya ha waɗi don ɗo nda no hollata be français. To nda mahimmanci kuje man ha ɗo nda battery meɗen status magel discharging foti a nasta ha lara. To a janga discharging meɗen ɗon normal nda en ɗo mari 43% battery meɗen. To foti a nasta a lara a janga tawa a heftan njamu battery maɗa ha ɗo. Nda charging typing haɗo fu a wara a nasta charging typing ɗo fu normal wala hunde fere device uses. Nda temperature je battery maɗa fu aɗo wara a nasta a lara. To telephone maɗa anda combien de milliampere ngel mari application ɗo hollete nda ha ɗo mari telephone men ɗo mari 6000 milliampere. To nda battery typing en ɗon mari lion. To nda voltage meɗen ta nda voltage je telephone maɗa irada masala en wolwino hala nange ngel hollete fu majum nda haɗɗo.
To nda ɗo bo haɗɗo funi an ka wara nasta janga lara heftan nafuda majum wala wakkati je joɗata en tindina ida video majum juta. To sai wara nasta ha cajin haɗɗo waddani en publicité bandam sai en munya seɗɗa bana reso. To sai en mema haɗɗo en ita publicité majum. To en iti publicité en nasti ha cajin hollete kujeji da dama haɗɗo je a andano ha telefon maɗa. Nda daidai no telefon ma ɗo hutinira, nda high, nda bo low, daidai kuɗe telefon ma ɗo hutinira. En yottai reta bo en wonai les ha daidai ko ɗo huwa ha telefon meɗen jottani ɗo. Connection meɗen ɗo huwa, en ɗon luminosité je telefon man ɗo huwa, ɗum pat majum haɗɗo a waran a fama daidai sembe majum. Max majum nda ɗum haɗɗo. To en marai haje ɗum yotta haɗɗo ngam to ɗum yotti haɗɗo ɗum en maran problem ha battery telefon meɗen be telefon majum fuma. Mana ha shafugo magel kenan. To ayi nda haɗɗo wata kam wala, kanjum kam charging wata kanjum ɗo ɗum ɗon zero. To a famai what charging ɗo ba wigo to a ɗisi telefon ma ni en faman ɗo majum ɗo. To ayi nde en ɗisi telefon meɗen nane ɗum ɗo no zero to nda jotta warti 6.1 ha 6.1 go nda ɗum ɗo sanja nda jotta 5.4. to banni on a heftata daidai yawugo charjugo telefon maɗa. Ha lerɗo ɗum minti noi ɗum huwata, ha telefon ma hewa ɗum ko mbinde minute ɗum hosata fu a heftan ha ɗo majum. To en wara ha ɗo fahin, to ta wari haɗɗo bo a joɗa a de'ita a fama ko ɗume enen en marai problem be ɗo. Ta tawi hunde fere je yadai be haɗɗo ni to gaskiya telefon ma ɗo mari problem ko bo battery telefon maɗa. To en marai haje nastugo alarm to foti a nasta parametre a parametre kujeji fere je a yiɗi a parametre ha telefon maɗa to ɗon ko a famai. Amma en wala wakkati en yiɗa video meɗen juta. To ɗon mari haje en famtina ɗum fu majum so min windan en ha commentaire. Amma gaskiya margo application ha telefon maɗa wallitite sosai bana mi wi ha fuɗɗam ha video. Ngam majum habdu abonu ha chaine men je Fasaha TV a ɓiɗɗana video ɗo like a partage na woɓɓe fere ɓe ndara ɓe nafitoro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siwte jam.